dimanche 26 février 2026 meftande men e kabaruji ñalom hande herto ko kabaruji coftal ɓalli jatten hen koye musidɗo men Tidiani Niang. Ko noon tigui musidɗo Fuutanka salminama en calmini hettiyankoɓe haalirde radio Wolsare gadorɗen kabaruji men coftal ɓalli ko bayinago CAF ɓe kolliti hono pottitte quart de finale Ligue des champions africain coupe des confédération africain maɓe utilise technologie biteɗo VAR. CAF holliti e bayinago mum kihiɗe hanki hono sappo e joyi arbitre africain sélectionnama ko fate séminaire jogorɗo yubbine to leydi Qatar gam heɓanade coupe du monde FIFA hitande ujunnaji ɗe 26 ko fate oɗo séminaire jogorɗo fuɗɗade ko 23 ha 26 lewru février hitande ujunnaji ɗe 26 en tawi hen arbitre mauritanien Dahan Bed. Hono champion d'Afrique sénégalais Mamadou Lamine Camara kihiɗe hande ummima to kippu ASC Berkane gam signinde contrat to kippu Al Ittihad Tripoli championnat mo leydi Libye. Oɗo biteɗo Mamadou Lamine Camara yarat ko duuɓi 23 maw fettu championnat ji tati africain tawɗi jiida championnat mo leydi Sénégal fettini toon championnat mo leydi Maroc joni ko championnat mo leydi Libye. Kippu Togo ɓe kolliti ɓe keeɓi keblowo kesso poule hono biteɗo Patrice Novo. Paris Saint-Germain baynago mabɓe e jayde RMC ɓe kolliti hono milieu terrain mabɓe international portugais João Neves jarowo duuɓi 21 prolonge contrat mum ha hitande ujunnaji ɗe 30 ko siftinde bandiraɓe oɗo milieu João Neves ari Paris Saint-Germain ko hitande ujunnaji ɗe 24. Kippu Paris FC ɓe kolliti ɓe keeɓi keblowo kesopul biteɗo Antoine Combaré. Jencudi championnat ji dunde Europe gadorɗen ko championnat mo leydi Angleterre pottitte ñalawma hande kippu Arsenal kañum yeehe nder terre Tottenham fiɗum logginayi logol gotol. Fulham kañum heeɓi polgue yesso kippu Sunderland loggitate logol gotol. Liverpool kañum yeehe nder terre Nottingham Forest fiɗum logol gotol e ndiga. Classement championnat mo leydi Angleterre ardi ɗum ko kippu Arsenal en jogui 61 points, ɗiɗaɓo ko kippu Manchester City en jogui 56 points, tataɓo ko kippu Aston Villa en jogui 51 points, nayaɓo ko kippu Chelsea en jogui 45 points, joyaɓo ko kippu Manchester United en jogui 45 points. Championnat mo leydi Espagne pottitte ñalawma hande kippu Celta Vigo kañum heeɓi polgue yesso kippu Mallorca taw ko loggi ɗiɗi e ndiga. FC Barcelone kañum heeɓi fartange yesso kippu Levante loggi tati e ndiga. kihiɗe hanki kippu Osasuna kañum heɓno polgue yesso kippu Real Madrid loggi ɗiɗi e loggol gotol. Classement championnat mo leydi Espagne ardi ɗum ko FC Barcelone en jogui 61 points, ɗiɗaɓo ko kippu Real Madrid en jogui 60 points. Championnat mo leydi Italie Serie A kippu Parma kañum yeehe nder terre Milan AC fiɗum logol gotol e ndiga. Atalanta kañum heeɓi polgue yesso kippu Napoli loggi ɗiɗi e logol gotol. kiiɗe hanki Inter do Milan kañum yeehe nder terre Lens ono milieu terre équipe nationale mo leydi Mauritanie ko oɗo club fettat Oumar Ngom. Inter do Milan kañum heeɓi toon polgu taw ko loggi ɗiɗi e ndiga. Classement championnat mo leydi Italie ardi ɗum ko kippu Inter do Milan en jogui 64 points, ɗiɗaɓo ko kippu Milan AC en jogui 54 points, tataɓo ko kippu Napoli en jogui 50 points, nayaɓo ko kippu AS Rome en jogui 50 points. Juventus kañum woni joyoɓo en jogui 46 points. Championnat mo leydi Allemagne pottitte kihiɗe hanki Bayern Dominique kañum heeɓi fartange yesso kippu Francfort loggi tati loggi ɗiɗi. RB Leipzig kañum jaɓino kippu Dortmund pottel ngal wawi gasego ɗekki do partout. Classement championnat mo leydi Allemagne ardi ɗum ko Bayern Dominique en jogui 60 points, ɗiɗaɓo ko kippu Dortmund en jogui 52 points. Championnat mo leydi France Ligue 1 pottel gasgal ko ɓoyani ko kippu Strasbourg kañum heeɓi polgue yesso kippu Olympique Lyonnais taw ko loggi tati logol gotol. kiiɗe hanki Paris Saint-Germain to Parc des Princes kañum heɓno polgue yesso kippu Metz taw ko loggi tati e ndiga. Lens kañum jaɓino kippu Monaco ko Monaco wawi yaade nder terrain Lens fiɗum loggi tati loggi ɗiɗi. Classement championnat mo leydi France ardi ɗum ko Paris Saint-Germain 54 points, ɗiɗaɓo ko kippu Lens en jogui 52 points, tataɓo ko kippu Olympique Lyonnais en jogui 45 points, nayaɓo ko kippu Olympique de Marseille en jogui 40 points, joyaɓo ko kippu Lille en jogui 37 points. ko hedde kabaruji men coftal ɓalli jaten hen ko musidɗo men Foutangue Diaw. To leydi France club mo renna ɓe keeɓi coftino kesso woni entraîneur caggal nde ɓe cirte Habib Beye ɓiɗɗo leydi Sénégal moɓe keeɓi joni o wiyete ko Francky Hez jaro e duuɓi 54 o joguinoma club mo Lens e club Nice. contrat makko ma duum ha hitan uñaji 27 cakkitoɗen classement championnat o leydi Mauritanie caggal 16e journée ardi hande o championnat leydi Mauritanie ko FC Nouadhibou
jogui ko capantare jeere toɓɓere AS Douane jogui ko capantare goo toɓɓere Rewenko FC Zidane jogui ko toɓɓe capantare AS Pompier Rewen jogui ko nogas jeere toɓɓere Rewenko AS Sinim jogui ko nogas tari toɓɓere Naf kañum jogui ko nogas ɗiɗi toɓɓere jeeɗiɓijo ko ASC Police jogui ko nogas e goo toɓɓere sakkiti e doggol ngol woni 14 bijo ko FC Kazar woni FC Lixa jogui ko toɓɓe jeegom. bandiraɓe musidɓe tedduɓe tiyankoɓe radio Jowol Sare ko ɗo tongi meftane men e jamma hannde ko fate kabru coftal ɓalli en dokkodiri aadi janggo so Allah tawni en ma en ketto dendi men Amadou Touré kabru dola dintude États-Unis et international en ñaguima joom jammo jaam woni e jungo mum nde waɗanten jaam saro sako e windere nde musidɗo mon Foutanké Diaw.